musidɓe fulɓe wiyoɓe mbimi hay wimami tawate ɓe nder johli dunde babadama jaam Allah wale mon onon heeɗiyankoɓe Pindi TV yeɓiyankoɓe Pindi TV rewendiɓe gueɗe Pindi TV ɓe meeɗa hen yattirde hay saaha goto adi bila adi salade adi ɓuuri fittude ade on adi mo gonɗa ko Pindi TV fibini ɗum rendu fulɓe kala subaka addan ɗon holko tawate walla men holko sifa e kelle gadane jaydeji leydi Sénégal en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗo dokkuɗen fartaŋe gurnam dartade oɗo subaka en jetti jinnaɓe men en jetti serna men halifa men diine kam halifa men aada en ñaguima no Aissata Ndiaye ƴiyam heewide jam jippo e Sénégal yuppo e Sénégal saro e nder windere nde kala holko ɓuuri tentude nder jayndeji leydi Sénégal oɗo subaka on fannu dawrugol en tawa hen kono amma ɗum ko kayya ma en gartu en gonko oɗo subaka alkamisa mo ganduɗa tigui holno ganduɗa ko o leydi men walla mbiyan holno lamorgo ngo sifori nde wonnon e jamma bedɗo ɗo hol ƴiwonde mawde ndiyam kewɗam jippima e nder lamorgo ngo kono kayya en jii ganduɗa tigui waɗi caɗele to magge yaha ngara saabu Dakar so tooɓi faaɗi Dakar koko fadno so tooɓi ɓeydima fadde ndiyam ɗam jippima no hannirta ni kono kay waɗi probléme mawɗo to banggue yaha ngara ummorademo rond point Kasba fayamma croisement Cambérène ko ganduɗa ko caɗele ɓeɗon ɓe ganduɗa ko dawoɓe e gueɗe mbaɗe noon wadde mbiyenna ɓeɗon ɓe ganduɗa ko joman otoji joman motoji ganduɗa kay ha yaroɓe koyɗe koye organisation no ndiyam ɗam wawi hewde ni foof lofo no wawi hewde ni foof no ganduɗa kay no wayi ɓahojinde ni foof so tawi ganduɗa hunde waɗama organisé ma wonno sifori walla mbiyanna ma wonno lelnira ganduɗa tigui moto foof ene wawi yaade to koye ganduɗa ko tardani e golle mum tardani tigui e haajuji mum yaha to yiiɗi yaha to ummo law e gueɗe mbaɗe noon kono kay sen jii Dakar kalde tooɓi ko batte yaha ngara ha e ganduɗa ko wona fitinaji walla embouteillage ponno yettade 8 heures yettoyo 10 heures e gueɗe mbaɗe noon wadde mbiyen ko organisation manki ɗo e nder leydi Sénégal wona tali ƴi wona haydara tali fadata ko ɓerde fadata donc nak ko muñal ngal yo ɓeyde ɗum no jeehenna mo ganduɗa tigui ƴettanno en toon e suuba he ko Thiat Walo alias Mansour Sow ko non tigi on ji image uji to ummade e rond point Kasba faade croisement Cambérène koni sifori suba he kalde toɓi kadi ganda hay ko wona oɗon banggue tagui e nder lamorgo ngo kala ko ni siforto garten e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal ene wayno oɗon fanno dawrugol no mbirɗen ni ko kanko tigui ɓuuri wawde tawede e nder jayndeji leydi Sénégal e oɗo subaka alkamisa 2 lewru septembre gudditirten ko jayde lo Soleil ene wayno ndeɓe gaari koye natal hooreji lendi président Macky Sall on batu jagorde ganduɗa e ñalawma hanki o tigui ngo ardi to galle lamorgo ngo palais de la République ene wayno hooreji lendi arti tigui e wasirade ɓeɗon jagorde nde ganduɗa tigui nde ñaggudirta mbadda junggo e fandu assoir la solidarité anticipation et le pragmatisme ene wayno noon jugguɗi golle mabɓe wonde ko haali efficacité oɗon qualité tigui golle mabɓe o suuti konngui noon e ganduɗa tigui on conseil présidentiel mo ganduɗa tigui de l'investissement mo ganduɗa juɓɓinteɗo walla mbiyen tijjade lewru octobre 2021 ɗum tigui ne ɓuuri tawtede hen kono kay en mbaadi kuptide ndi ngun baddu jagorde ene tawi hello ɗiɗaɓo tataɓo nde jayde lo Soleil caggal kan jayde l'observateur ɓe mbi ko 4 images des mots mo oɗon noon wona konngol kono oɗon mo siforte walla mbiyenna firata ko ganduɗa kay ko Moussalla ene tawi hen natal Halifa Ababacar Sall Ousmane Sonko Sine Moustapha Sy wondude tigui ganduɗa ko Abdou Karim Wade e ɓen Pape Diop maire mo Dakar Mamadou Diop Decroix ɓen nati mon tawteɗo o grande coalition de l'opposition e noon joynenkoɓe l'observateur mbaɗi ko losko yañgo e ɓeɗon ganduɗa tigui tato tawteɓe hen ɓe mbi ko jeu de l'opposition jeu oɗon noon ko pronom personnel ene wayno noon ha joni ganduɗa ko jaynen koɓe Futurs Médias nena joude tigui ɗiɗon no kongi maître Abdoulaye Wade wonde Mamadou Diop Decroix e Pape Diop kañumen tigui jalti walla mbiyenna koliti tigui natani e oɗon no grande coalition mo ganduɗa tigui e ɓiɗum ko Ousmane Sonko yadude hen Halifa Ababacar Sall ɗum ne tawi e nder hello neeɓo ha jeema nde jayde Youssoumaji Guendouro caggal kan noon ɓe garti ganduɗa tigui koye coalition ganduɗa kay coalition walla mbiyen natudirgol camion e oɗon bus mo ganduɗa tigui waɗi to Fatick yimɓe sappo mbasi hen pittali mumen ɓe garti hen ɗum ne tawi e nder hello mabɓe jeegomo kamɓe
jaynen ko l'observateur quotidien le quotidien e Madiambal Diagne bimbi ko grande coalition de l'opposition on projet morne ene wuuri mayani walla biyanna fuddima wurde ha pari mayi ene wayno PDS parti démocratique sénégalaise kañum men tigi jalti koliti njaadaari wonde tigi ganduɗa ko neɗɗo eɓɓore Ousmane Sonko wonde te yiide darnuɗo ɗon parti natal makko kanko horejo Pastef wonde Sir Moustapha Sy Halifa Babacar Sall wonde Karim Wade kañum tigi tawte e nder ndeɗo jayde caggal kan ɓe garti oɗon accident mo pakka wonde san sappo e goho kañumen tigi woni wasɓe en pitali mumen ko bis camion natodiri e bis saabi ɗiɗon pitali kala keddi toon ɗum waɗi koye ñalawmanki o kanen tawi nder heelo tataɓo nde jayde caggal kan ɓe garti e TV aji mbaɗaji tigi e farine de blé mo ganduɗa tigi pour noon natɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko préservation du pouvoir d'achat ɗum ne tawi nder helo sappo e goho nde jayde Madiambal Diagne vox populi oɗo subaka ha joni arde koye natte ɓeɗon tata ganduɗa ko Halifa Sall Ousmane Sonko wonde de Sir Moustapha Sy ɓen ɓe ganduɗa gueɓi e grande coalition kono di ganduɗa ko Diop Decroix Pape Diop kañumen tigui e grande coalition mo ganduɗa tigui PDS kañumen tigui kolliti natani hen caggal kan ɓe garti hoore lendi Macky Sall fixé une rentrée pas de charge wonde ganduɗa ko objectif aji gam kay ya yokkude golle ɗo e nder leydi men Sénégal ɗum ne tawe e nder ndeɗo jayde caggal kan ɓe garti e ganduɗa tigui yolayru walla mbiyanna ɗeɗo balɗe fof ganduɗa kay ko laaɗe jooɗe teskaɗeɗe ɗo e nder leydi Sénégal 5 chavirement et plus d'une dizaine de morts anin somen e nder yontere kala nder yontere ɓennonnude kina abbo e ganduɗa ko laaɗe joyi juuɗo e nder leydi Sénégal kina abbo walla mbiyan kiɗa ɓuura yimɓe sappo mbasi hen pitale mum ɗum ne tawe e nder hello jooɓo nde jayde vox pop enquête ɓe mbaɗi ko losko yango e oɗon grande coalition ɓe mbi les secrets du clash coalition oɗon l'opposition ene wayno ma waɗe lancé ñalawma hande o tigi kono kay ya PDS parti démocratique sénégalais yadani hen Aïda Mbodj Mamadou Diop Decroix e Pape Diop kañumen ko non partant jadani hen promesse de déballage sur les caprices de libéraux wayno noon natte kamɓe kala ne tawe ɗon e nder ndeɗo jayde ganduɗa tigi ko enquête Macky Sall waɗi annoncé nouveau plan décennal gam kay ya woylude gonke e tumuji inondation leydi Sénégal gam kay ya addude ganduɗa ko solution faade tigi ɗeɗon diƴƴe toɓoli ɗo e nder leydi men jandi lasen tawi hen natal makko kanko hoore lendi ɓe mbi ko Macky presse ses hommes ene wayno noon waɗiɓe ko marquage ala kiloto ɓeɗon jakorɓe ha ganduɗa koye ko directeur uji beele den juɓɓine gueɗɗe no hannirta leydi men Sénégal yalte oɗo sifa ɗo ganduɗa ti gueɗe foof ene ceeri e gueɗe baɗi noon foof de woni sababu janen koɓe laasa mbi ko Macky Coumba Thimbo ganduɗa tigui heññirima ɓeɗon ɓe ganduɗa jagorɗe ɗe o darni mise en œuvre de plan ORSEC un programme yew ndaw ñi etc e ɗeɗon gueɗe foof wonde hoore lendi arti hen PDS la Sonko essayé ɓe mbi ko PDS to fuɗno tigui jaggude ganduɗa ko Ousmane Sonko holete tigi ma tawtuɓe o ganduɗa kay ko oɗon mo ganduɗa ko grande partie kono de ene wonna parti Pape Di Sopio wattini tigi ko yaltude hen oppide Ousmane Sonko e oɗon parti mum ɗum wonno ko sifa e nder jayde las jayde les échos ɓe mbi ko ganduɗa ko ɓeɗon sukaɓe ganduɗa ko COJER ganduɗa kay ko dariɓe to Matam COJER mo Matam e ganduɗa tentinani walla mbiyanna salima ha faali ɗiɗon konngil ganduɗa tigi suutunoma faade on député maire des Agnam Farba Ngom ene wayno noon COJER holliti tigi campagne de désinformation e oɗon intox mo mbi ɓe mbaɗi noon avertir faade tigi ɓeɗon wonnoɓe ganduɗa tigi goɗon erage walla men hokkinoɓe oɗon information ɗum ne tawi nder hello jooɓo nde jayde ganduɗa kay ko les échos caggal kan noon ɓe mbi ko Wade sans démarquer et claque la porte Wade noon ganduɗa kay ko fooɗi bafal verlimo ɗum walla mbiyen bikitiri noon bafagal yalti e oɗon grande coalition mo ganduɗa tigi eɓɓinimo Ousmane Sonko caggal kan natal on conseil de ministre e ganduɗa ko subaka koɓe garti hen ɓe mbi ko Macky fouette son gouvernement Macky ganduɗa ko yeñiri ɓeɗo wormum beele de juɓɓin gueɗɗen hannde ni ɗum ne tawi nder jayde ganduɗa ko les échos de subaka stade no aysat ga heewide ko kayde uddata damal kala subaka ene wayno noon mondial 2022 éliminatoire leydi men Sénégal fuɗɗiɗima oɗon première journée no yoɗir ni hakkude mabɓe Togo ko hanki tigui wonno to stade Lat Dior mo Thiès ko bituji ɗiɗi ganduɗa ko borode leydi men Sénégal lappi ganduɗa tigui ko o ganduɗa ko on équipe mo Togo les éperviers les lions sans coup férir ene wayno noon ɓe garti ngal ɗon pour dala deuxième journée onon jogor wonde Koto to Brazzaville hakkude mabɓe Congo caggal kanen tawi natal Cristiano Ronaldo ɓe mbi ko sauveur du Portugal Ronaldo seul au monde ko goto e nder windere nde kala wi noon ko jaynekoɓe stade helle mabɓe jeenayi musidɓe tedduɓe ko ɗum tigui woni ko sifa e kelle gadene jayndeji leydi Sénégal ene way noon en jii ganduɗa oɗon fonno dewrugol arta men no hannirta ni ko hammaɗum ko kay en jilloyto to Linguére ene wayno noon jeen ha to Thierry ene way noon tawten to ko Mamadou Sidi Ka on mo ganduɗa ko adjoint directeur école mo Thierry ene way noon o ɓe darni walla mbiyen ɓe mbaɗi lulde gam kay artirde dartinde oɗon cantine scolaire ñammele sukaɓe e nder oɗon école ganduɗa tigui cawte to Thierry en jahata kettoɗen mo kanko kongi makko Mamadou Sidi Ka adjoint directeur école mo Thierry wono koye micro mo o Salif Sow. Assalamu alaikum koreji men fulɓe fof on calminama goto kala indem yettode mum min ko mbiyetemi
Simbin Ka komi jangino ɗo école élémentaire Thiel mana ko min subte directeur min adjoint mo e hande noon wonɗo ɗo hande lunde amen ko hono min mbaɗata ha cantine scolaire o min mbaɗana ɗo on mbaɗat hamba ñiiɓa e ñiɓnugol cantine mum noon waɗi peeje jaltinaɗe pour rombo hono ñiɓrata peeje noon hina jeeya hen yomin mbaɗ feere minen ɓe ɓe ganduɗa jooni min parents élève ɓe goto amen kala waɗi en junggo min mbaɗa sensibiliser élève ɓe mbaɗa sensibiliser parents élève ɓe à travers radio ji communautaire ɗi goni ɗo dak foof ganda nafoore nde e ko ɗum wawi on minen noon kamin puɗɗimi nafoore nde saabu hande mbiɗa wawi hikka résultat ji am ɓuuri moƴƴude a rowane e rewtan nde saabu min dañi mana 92% pour joni entrant sixiéme o min mbannoɗo hikka wadde noon min kam min jii nafoore nde cantine o addani amen e batte jangde e min mbinon wadde pour min balle noon ha ɗum wawa ñiiɓ fokko goto kala waɗa hen junggo ɓe mbaɗi proposé mbi wonde wi mbaɗa jardin scolaire manam sarde mo ganduɗa waɗe ɗon tan pour élève ɓe mbaɗi proposé wi mbaɗa école guessa mana kala ko yalti wawa naftore wawa wadde e école d' ailleurs waɗi baɗɗo proposé wi wonde joni hayso neɗɗo wawa addu kalis yo waw addu ganduɗa koko ñamate ko wayno gawri walla ko remete ko wayno guerte walla ko wayno masara walla ko wayno nden ɗum foof ko ɗum milium ko ɗum zone mo ganduɗa hen ɗo reeme so ɗum remama tan ma ɗum waɗ nafoore e jangde nde ko ɗum dal wonɗo lunde nde mbaɗatno hande mawɓe amen noon gaari hen inspecteur Diallo arena kam jogui balle jangde e département Linguére sous-préfet aussi arena kam halfi kala ko ganduɗa administration territorial après arrondissement Barguil a yante amen minen directeur école APE ɗiɗi gaari aussi e groupement femme aussi ɓen foof gaari mana ɓen jogino ligguey o ɓe defat ɓe deftat ɓen gaari ne mbaɗi représenté gaari en masse ko noon tigi en kettinoma kanko Mamadou Sidy Ka kongi makko ganduɗa tigi gam kay nde ɗo lunde dartinoɗon cantine scolaire gam kay wallude ɓeɗo sukaɓe noon janguiri taw kay ganduɗa ko alda e ŋakkere heegue gueɗe baɗe noon wadde mbiyen ko eɓɓoje moƴƴe so tawi tigi nder leydi Sénégal foof siforama ni ma wod tigi ganduɗa ko ɓeydi jokkude jangde ɓeɗon sukaɓe tawete nder leydi Sénégal musidɓe tedduɓe ko ɗum tigi wonno komin gaddanone kabruji jayde jewɗo subaka alkamisa ɗiɗi oɗon kewno yiide ganduɗa tigi oɗon mo ganduɗa ko ɓiyam Aissata Ndiaye kono hande on jiyanimo ɗo en calminimo kono kay wiide bandiraɓe ko jaam tan jaggimo en calmini ceerno Mamadou Moussa Anna kono kadi en calmini ceerno Ly ganduɗa tigi ene rewidi ko mbatten hono hannit ni partage commenté ganduɗa tigi ha e gueɗe baɗe noon e vidéo ji makko jamma foof noon en beltanimomo no handi ni gaari ganduɗa ko leñol fulɓe foof so waɗin ni ma wotto jiiɗen ma wotto derɗen kono kay ma wot ko keɓɗen wadde mbiyatna ceerno Ly oɗon ko ñembeteɗo depuis France en calminimo juurima kanko mboy wawi wondude onon kala waɗoɓe commenté waɗoɓe min suivre à travers le monde Pini TV weltinima on paami tigi ganduɗa ene jeeya ko jokki gollamen paami tigi ene jeeya ko waɗi min motivé arnoɗo on ɗon kellegueɗe ne jangdi leydi Sénégal e o subaka ko Moussa Niar to karallagal to woni ɗon ko Thiat Walo musidɓe tedduɓe yallah hokkeni yiide subaka Allah jarama on jarama